ma balɗe 6, ma balɗe 7, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude e ñalaaɗe fiiloji wonande sonnaaɓe. Si ɗen ɗon feƴƴi tun, hannde kadi ko yo looto, o juula, o hoora. O salliganto non julde be julde. O yilto, o waɗa ko heedata hakkunde yaltugol ƴiiƴan ɗan e ka ɗan woni ɗon. Haray fewndo o waktu ɗo aalaaji ɗin no wayliti, ndi weli heɓude fota. O juula. Si tawi woni, hay si tawi ƴiiƴan ɗan no irde, ma hiɗan arde moƴƴa moƴƴa, haray haa jooni kanko ko yeru balɗe 6 ma 7 ma 5 o jooɗoto, yilto non, o looto, o juula, o hoora kadi. Sabu hadiisi Ummu Salama on, o lanndino Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kanko neene Ummu Salama, fii suddiiɗo mo tata ƴiiƴan makko no yalta, no wanjoo moƴƴa moƴƴa. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, yo o ndaaru limoore jemmaaji ɗin e ñalaaɗe ɗen, ko woownoo fiilaade kon e lewru ndun, ko attii jarge heɓude mo. O acca julde nden yeru ɗen balɗe ɗon e nder lewru ndun. Si tawii ɗun ɗon feƴƴi, yo looto hannde kadi, o moƴƴintinoo haa moƴƴa, o juula. On hadiise ɗon himo selli, himo ka Sunanu Abu Dawuda, himo ka Sunanu Annasaa'i. Ɗun ɗon ko fiilotooɗo marɗo on aada. Haray non mo maraa aada, maa o yejjiti, tawi ƴiiƴan makko ɗan no faltondiri. Hadiise Fatimata Ummu Abi Hubays seedanike mo haray kanko woni jargaaɗo. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maakanno on ɗon sonnaajo neene Fatima bintu Abi Hubays, fewndo o jarga, jarge ɗen ari e makko. Nulaaɗo maakani mo, hee, si tawi woni ko ƴiiƴan fiilordu, haray ko ɓalejan, haray rewɓe ɓen no anndi fii majjan. Si tawi ardii non, haray nanto juulugol. Si tawi non ko goɗɗan goo haranaa ɗan ɗon, haray hannde kadi salligano ɓaawo a lootaade wonande kala julde juula. Haray ɗun ɗon no gasa ko ɗaɗum taƴi ton, maa ko goɗɗum goo daɓɓiti, maa ko goɗɗum wayliti nder ton. Haray ɗun ɗon haɗataa ma hoorugol, haɗataa ma juulugol, kono non a loototo salligoɗaa. On hadiise no ka Sunanu Abi Daawuda, no ka Sunanu Nasaa'i, himo ka Sunanu Ibnu Hibbaana kadi, mo selli kadi. Ko a non kadi hadiise Hamna bintu Jahas, on ɗon kadi arno o wulliti, o inni hari himo jarge, jarge tiiɗuɗo, ɗuuɗuɗo, sattuɗo. Kanko sonnaajo on himo sifaade wo o ari ka Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, o wulliti ka maɓɓe. O ari ka Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, o wulliti e maɓɓe. O holliti wonde a kanko dey himo jarge, jarge on hara no tiiɗi, no satti e makko, no ɗuuɗi. Ɓaawo ari ka Nulaaɗo o wullitike, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki ko yeƴande seytaane, ko seytaane won ma maƴinde dillina. Haray non ƴettu konti fiilordu ndun balɗe 6 maa balɗe 7, ɓay ko ɗun ɓuri jaalaade, ko ɗun ɓuri foolude. Si ɗun ɗon feƴƴi hannde kadi looto tun non juula. Haray looto tun non juula. E nder balɗe 24 on fop, haray hannde kadi kontu hoore maa ko a laaɓuɗo e nder lewru ndu. Kontaa balɗe jeego'ooje ɗen ko fiilordu, maa balɗe jeeɗiɗiije ɗen ko fiilordu. Balɗe luttuɗe ɗen fof kontu wonde ko a laaɓuɗo. Kontir non. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum maakannoo mo, o wi'i ɗum ɗon no yona. On hadiise kadi no ka Sunanu Tirmisi. Ɗum ɗon non ko wonande mo alaa aada on wonaa wooleede fii mum, haray ko on ƴettata tun konti balɗe 6 maa balɗe 7, o konta ɗen ɗon ka fiilordu, ko lutti kon o konta ka jargi. Ibnu Qudaama rahimahullah o maaki, karamokooɓe ɓen fop ka yimɓe gannde fop hiɓe fotti wonde sonnaajo fiiliiɗo e wonduɗo e ɓesngo, haray no harmi e maɓɓe hoorugol. Haray non ko ɓe ñaama, ɓe yoɓa. Si tawii ɓe hoorii, haray ɓe waɗii ko harmi. Korka ko dewal, kono haray na pilaasi maggal non. Haray ko ko harmi ɓe waɗi. E hoore ɗum kadi, ɗum ɗon yonataa ɓe few. Korka kan yonataa ɓe. Haray non, no ardi non kadi ka hadiise neene Aishata radiyallahu anha, fottanaaɗo e mum hakkunde Imam Bukhari e Muslim, wonde ko korka kan tun o yoɓata, julde nden o yoɓata. Wano Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama maakirani non neene Aisha. Neene Aishata kadi filli kanko tigi, o maaki hari men yamirte no yoɓugol korka kan, kono men yamirtaake yoɓugol julde nden. Haray seluɓe ɓen inni o yoɓay julde nden, ɓen ɗon ko seluɓe laawol, ko fottanaa kon o yoɓata julde nden, ko korka kan tun woni ko o yoɓata. Haray non, sonnaajo fiiliiɗo no daganii mo janngugol Alqur'aana. Woni janngugol Alqur'aana, o hunjoto woni, o rewtoto woni, woni ko goɗɗo fontani mo himo janngude, fof no daganii mo. Ko ɗum karamokooɓe ɓen maaki. Ko harmani mo ko memugol kaamilu on. Kaamilu on no harmani mo memugol. Daganaaki mo kadi ñiiɓugol ka nder juulirde, o jooɗataako ton few. Wano woniri non kadi o wondataa e moodi makko e wondande anndaande nden, wano woniri non kadi o wangataako ka suudu Allah hormantiiru. Si sonnaajo non laaɓii e fiilordu makko ndun, ko attii peeral fajiri yonde, o anniyike yo hooru e konngol ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e yimɓe ganndal. Maanaa mum, si o finii, atto subaka juulee, atto fajiri fiirude, o tawii o laaɓi. Hay si newanaaki mo lootagol, yo sullo o hoora. Si wonii newanoyke mo, o lootoyo si weetii seeɗa. Ammaa ɓay tun o laaɓii ko attii peeral fajiri ndin, ko yo anniyo o hoora, hay si tawii o lootaaki, haray ko yo hooru. Ko ɗum Imaam Qurtubi e Ibnu Hajar woni ko maaki. Haray ɓe fof hiɓe fotti ɗum ɗon, si sonnaajo laaɓii atto peeral fajiri ndin, haray hay si o lootaaki, ko yo hooru, ko yo anniyo o hoora. Si artuɗo non iwtii e yaadu muuɗum, ɗum ko gorko. Maanaa mum, si gorko wonnooɗo e hoore yaadu, tawi himo taƴi ka yaadu makko ton, o arii, o hewtitii ñalorma, tawi ɓeyngu makko no fiilinoo, kono hewtitugol makko hawrondiri sonnaajo makko on laaɓi. Kanko o hewti, o iwi ka wayaasi makko, o iwti ka yaadu makko, o hewtiti tawi himo ñaami ka o yahunoo ton. O arti non, o hewtiti tawi ɓeyngu makko no fiilinoo bimbi on fow, kono ñalorma on tawi sonnaajo makko on laaɓi. E hin kanko himo ñaami, o hewtiti ka makko. Sonnaajo on kadi no fiilinoo ñalorma, ko ɗum honno o hoora, o laaɓii non ka ñalorma ɗon. Haray hannde kadi no daganii sonnaajo on yo o looto, haray no daganii mo fii kala ko lewru korka nii, no daganii mo ka o wonda e ɓeyngu makko ɗon e mbalndi. Ɓay o hewtitu kanko, himo waɗi ko daganii mo. O tawi sonnaajo makko on kadi laaɓii, si o lootike e nder ñallal ngal, hiɓe waawi yiidude, ɗum ɗon haray no dagii e konngol karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Ko ɗum Imaam Maalik ibn Anas maaki ka Mudawwanatul Kubra, ko non kadi jumhuurul ulamaa'i maakiri, no jeyaa e maɓɓe kadi kamɓe imaamu ɓen, Imaamu Saafi'i e luttuɓe ɓen fof ɓe fotti ɗum ɗon. Haray sonnaajo non, no woodi sonnaaɓe buy wonɓe faljude, si lewru suumayee darike, ɓe inna yo ɓe ƴettu lekki, fii wota ɓe fiilu e nder lewru ndun, heɓa no ɓe hoorira ndu fow. Ɗum ɗon yiɗaaka few, ko golle ɗe tawata haanaa waɗde. Ɓay tun sariya Islaamu on, ko nii tagiri sonnaaɓe ɓen. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ko nii tagiri sonnaaɓe ɓen, sariya Islaamu on no yaanani ɓe yo ɓe ñaamu ñalaaɗe ɗe ɓe fiilii ɗen. Haray wota ooti innu yo ƴettu lekki fii taƴugol fiilordu makko ndun, fii yo newano mo hoorugol. Fii hen ɗun sonnaaɓe ɓen fewndo Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, hari ɓe waɗataano ɗun, ɓe ronnditataako ɗun, ɓe sonjitataako. Wota sonnaajo sonjito fii ɗin piiji. Allah ko nii tagiri mo, sariya Islaamu on ko nii yaanirani mo. Si tawi wonii ɗen waqtu ka o fiilii ɗon arii, yo ñaam, ko ɗun ɗon woni ko woodani mo. Amma innugol yo ƴettu lekki, no gasa kin lekki ki o ƴetti lorra cellal makko ngal e dumunne juutuɗo. Ko ɗum kadi sonnaaɓe ɓen heɓata wano ka hajju, woɓɓe yahay tun innugol jooni fii wota ronku wanngaade, maa fii wota heɓo ella, ɓe inna ɓe ƴettu lekki, no gasa si ɓe ƴetti kin lekki ɗon, kala e ƴiiƴan ɗan hara ɓe heɓay no ɓe wanngora, ɓe heɓay no ɓe juulira, ɓe heɓay no ɓe yaara ka Kaaba. Ɗum fof wattaake. Ko hasii kon ɗen lekkeele ɗe ɓe ƴettata lorra e cellal maɓɓe ngal, daɓɓitana ɓe ton nawnaaji hulɓiniiɗe. Ɓay tun sariya Islaam on no yaanani ɓe. Alla ko nii tagiri ɓe, ko ɓuri ɓe moƴƴande ko yo ɓe jaɓu. Si fiilordu ndun arii ɓe hoori, ɓe taƴa. Yeru balɗe ko ɓe waawi fiilaade o, hay si yahu haa timmi balɗe 15, haray yo ɓe jaɓan ɗum ɗon, ɓe yondinora non. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum yaanani ɓe, ko ɗum o jaɓani ɓe, ko non o tagiri ɓe kadi. Amma innugol kañum diina mum kan no tiiɗi fota, maa ɗum kañum yiɗaa ñawlagol, kañum yo wakkilu tun, e ɗaɓɓa ko taƴira e ɗan ɗon ƴiiƴam fii no hoorira, ɗum defay ooti ton ɗen anndeeji buy hara sariya Islaam on kadi yiɗanaama kon ko o waɗi ɗon. Hara yo sonnaaɓe reeno e ɗum, yo ɓe accu muraadu ndun no woniri non, ko nii Allah tagiri ɓe, ɓe jaɓa waɗude no ɓe tagiraa non. E hoore ɗum ɗon kadi haray ko ɗum ɓuri ɓe moƴƴande ka cellal, ko ɗum kadi wondani ɓe e baraaji. Yo ɓe terto lekkeele fes, sabu na jonnay ɓe nambaraaji buy ka cellal maɓɓe, hara kadi ɓe maraa baraaji e muuɗum few. Sonnaaɓe ɓen fewndo Nulaaɗo Allah, hari ɓe waɗataano ɗum e hoore liimaanu maɓɓe fow, e hoore ko ɓe hittinnoo fii dewal fow. Si fiilordu ndun arii, ɓe accitayno ko ɓe jokki kon e dewal, ko dewal ngal, ko fiilordu ndun sakkotoo kon, hara ɗum ɗon hiɓe terti no woniri. Haray ko a non, ko ko Allah windi e ɓiɓɓe Aadama fow, si tawii ɗum ɗon waɗi, ƴiiƴan ɗan taƴii, si tawii non o ar waɗde ɗum, ɓay no woodi woɓɓe ko yewtuɗaa ɓe o hatta ɓe falja. Si tawii wooti ar non ƴettude lekki taƴayki ƴiiƴan makko ɗan fii no o hoorira. O hoori, e hoore ɗum ɗon, haray korka kan no yona. Haray ko o hoori ɗon kon no yona mo. Ko woni haray o waɗii faljere, o jaggitii ka cellal makko. E hoore ɗum non, hara o waɗaali kadi ko haani waɗde. Kono non si o ar waɗde, haray korka kan no yona mo. Si o waɗu e ɗiɗi non, si tawii woni ƴiiƴan ɗan taƴii maa si taƴaali, yo kontu hoore makko fiiliiɗo. Si tawii o ƴettii lekki, kono o waɗii e ɗiɗi, si tawii kii lekki ɗoo ɗen taƴii ƴiiƴan makko ɗan maa taƴaali, yo kontu hoore makko haa jooni ko o fiiliiɗo. Haa tuma henani mo, sabu na sikke ɗen gasata. Haray kadi ko nii woniri, no daganii sonnaajo sowiiɗo e sonnaajo muyninayɗo, no daganii ɓe taƴugol e nder suumayee on, si tawii wonii ɗen ɓe hulanii hoore maɓɓe, maa ɓe hulanii ganngal ngal ka nder reedu, maa ɓe hulanii ɓiɗɗo wonɗo muynude on. Ɗum ɗon kadi luutondiral alaa hakkunde karamokooɓe ɓen e ɗum ɗon. Karamokooɓe ɓen fow no fotti no daganii sonnaajo sowiiɗo so hulanii ganngal ngal ka reedu makko, maa muyninoowo so hulanii boobo wonɗo muynude on, ɓee ɗoo fow sariya on yaananii ɓe yo ɓe taƴu, no daganii ɓe taƴugol ngol e hoore fottangol karamokooɓe ɓen. Sabu hadiise Anas ibni Malik il-Ka'abi, o wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala fukkanii yahoowo feccere julde nden. Julde nde darɗe nayi, Allah no fukkani mo feccere mayre, o juula darɗe ɗiɗi. O fukkanii kadi sowiiɗo e muyninoowo korka. O fukkanii sowiiɗo on e muyninoowo on korka. On hadiise himo selli, himo fottana. Ko a non kadi sonnaajo, o diisinoto moodi makko e korka gatte. Ɗum ɗon kadi ko ko anndaa e nder sariya Islaam on. Si tawii sonnaajo ko gatte woni hoorude, haray no waɗɗii mo toragol moodi makko yo yaanan mo o hoora. Imaamu Nawawi, rahimahullahu, o maaki karamokooɓe ɓen fow no fotti wonde sonnaajo dagantaako mo hoorugol korka gatte, korka naafiila, korka ka tawata naa farlaaka e hoore makko, hara moodi makko no wooda, moodi makko no ɗon, si wonaa hara ko e duŋayee makko, hara ko kanko yaanani mo yo waɗu. Si tawii non moodi makko alaa ɗon, haray himo waawi hoorude gatte, haray huunde fawaaki mo, waɗɗaaki mo kadi diisinagol. Moodi makko no e leydi goo, himo leydi goo, haray ella ko o inniraa kon wota o hooru, haray ɗum ɗon alaa. Haray ɗon waɗɗaaki mo diisinagol nde o faalaa o, o hooray. Ammaa si o jaggitii kanko sonnaajo on, o hoorii gatte, tawi moodi makko yaana, o duŋanaaki mo few, haray no daganii moodi makko taƴingol mo korka kan. O ñammina mo e hoore forcé, maa o yiida e makko e hoore forcé, fii hara korka kan bonii, hara o maraa junuubu e hoore kanko gorko on. Ɓay tun o hooru gatte e ɓaawo duŋayee makko, no daganii gorko on taƴugol korka makko kan, ko immaa ñammingol mo, maa yarna mo, maa yiida e makko. Si o accii mo ɗon kadi, haray naa hay huunde, ɗum ɗon kadi naa ella. Kono ko ka korka gatte wonaa wowleede fii muuɗum. Ammaa si tawii ɗum ni ko korka farilla, wano suumayee, waɗɗaaki mo diisinagol moodi makko ɓay ko farilla ni, o hooray tun haa to jinaa. Si tawii kadi ko korka takke, ɗum ɗon kadi ko farillaha, kan ɗon kadi o hooray tun, moodi makko yaani yaana. Si ko korka kaffaara kadi, ɓay tun ko farilla, ɗum ɗon kadi o hooray tun, moodi makko yaani yaana. Ammaa si tawii korka gatte, ko ɗum innaa yo diisino fii yo moodi makko yaana mo. Haray ko non woniri kadi sonnaajo hooruɗo no daganii mo finagol. Ko woni on finagol? Ko waɗugol kale ka gite makko. Woni on kale ko fii lekki, woni on kale ko fii feɗɗugol gite ɗen, maa woni on kale ko fii cuɗagol. Ɗum ɗon fof no daganii mo si mo hoori. Kale on harmanaa mo. No daganii mo kadi kanko sonnaajo hooruɗo mettugol ñaametee, hara ko ka ɗenngal non mettugol ngol hatti. On mettugol, haray no daganii mo meeɗugol ñaametee fii ndaarugol lanɗan si weli, maa ndaarugol sukkar si weli. Kon ko meeɗetee ɗon non, ko ka ɗenngal hattata dey, hinaa yo ootii ɓendu. Si ootii ƴettii ñeddugal ngal, ñeddude nden maa weli geeri ndun maa kuwir hunkun, o waɗii ka junngo ɗoo, ka newre makko, yeru ko o mettirta ɗenngal ngal anndugol si tawii wonii sukkar no yoni maa lanɗan si yoni, ɗum ɗon no daganii mo, o yiltoo, o tutta, maa ɗum o wuyɓoo. Hinaa yo ɓennu dey, ɗum ɗon dagantaako mo ɓennugol ngol. Yo taw hara ko ka sera ɗenngal fii humpitagol si lanɗan welii maa sukkar no yoni, hara naataali e reedu. Haray ko non woniri kadi no daganii sonnaajo hooruɗo ƴakkugol ko wi'etee kon ilk, ƴakkangol boobo makko. Ko woni on ilk? Ko ɗum ɓe innaynoo lubaan ka Aarabuuɓe ɓen. On lubaan ko ɓe innata ɗum no wa'i wa tiga yooruɗe, maa no wa'i wa ko ɓe jinndinta ka tarawo ɗoo ɗen, ko ɓe innata ko wa'i wa poɗɗe ɗuma ni, ndologa, maa sifa koy piihoy, ko tawata no yoori, no metti ƴakkude. Si tawi wonii ɗen boobo makko on no faalaa ƴakkude ɗum, e hin boobo on maraa ñiiƴe ko ƴakkira ɗum, haray no daganii mo kanko sonnaajo hooruɗo ƴakkangol boobo on duufana mo ka ñiiƴe, yani ƴakkana mo tutta, o maɗɗoo ɗum ɗon kanko boobo on, o ƴakka fii yo welan mo ƴakkude. Ɗum ɗon kadi no daganii mo. Kono si tawi ko ko siiwotoo, haray ko yo eɓɓan moƴƴa hara feƴƴaali hunduko kon. Ko en ɗum waɗi, kala ko hatti ka hunduko e ko ñaametee, haray ɗum ɗon bonnataa korka kan. Kono kala ko feƴƴi ka hunduko hewtoy ka reedu e ko ñaametee, ɗum ɗon ko ko bonnata. Woni ko ñaametee maa ko ko yaretee, si naa hara ootii tewaaki, maa hara o yejjiti. Haray wano ƴakkugol on lubaan, no wayi wa on kon ko wiyetee on, kon ko wayi wa tiga yooruɗe ken, kono kañum e ko tiga men on no seedi, tiga men on no ɗaati, amma o ɗaaɗen no yoori, ko ɗum ɓe innata lubaan ka maɓɓe. Kono non no nannditi. Haray ɗum ɗon kadi no waawi, dow sonnaajo hoori ɗon no waawi ƴakkande mo, jogii oƴƴugol tun. Ko o oƴƴata kon ɗum ɗon, o jonna boobo on o ñaama. Haray ɗum ɗon bonnata. Haray kadi ko non woniri, si tawi wonii ɗen gorko wondi e ɓeyngu muuɗum, hara sonnaajo on no hoori, si tawi wonii o karhu mo, o wawnu mo, kanko gorko on, o forsi debbo on fii no ɓe yiidira, haray gorko on no waɗɗii mo kaffaara e hoore yoɓugol ngol. Sonnaajo wawnaaɗo on non, on ɗon haray kaffaara fawaaki mo, kono non haray korka makko kan, kan kadi boni. Si moodi makko yanii e makko e hoore doole, wondi e makko, himo hoori, haray junuubu fawaaki mo kanko sonnaajo on, ɗum ko goo, sabu ko o forsaa kon. E hoore ɗum kadi waɗɗaaki mo waɗugol kaffaara sabu ko o wawnaa kon, kono non haray korka makko kan bonii dey, kan ɗon ko o yoɓayɗo kon. Haray si tawi wonii kadi ko e welayee makko kanko sonnaajo on, haray ɓe ɗiɗo non kaffaara fawike ɓe. Korka maɓɓe kan bonii, kaffaara kadi fawike ɓe, ɓe ɗiɗo non. Kanko sonnaajo on kadi o waɗiray kaffaara, wano gorko on waɗirta non kaffaara. On kaffaara eɗen anndi ko rinɗingol daande, nde wonnoo waqtu aray daande heɓataako, ko rinɗinee, Alla daali mo heɓaali yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Haray ko lebbi ɗiɗi jokkondirɗi waɗɗii ɓe, kamɓe ɗon ɗiɗo. Si tawi wonii gorko on forsu debbo on, haray waɗɗaaki mo kanko. Amma si o forsaama ko e hoore yarrayee makko, haray e hoore ko korkaaji maɓɓe ɗin ɗiɗo non, ɓe ɗiɗo non boni kon, haray kanko gorko on, haray no waɗɗii mo kaffaara, debbo on waɗɗaaki si tawi o wawnu mo. Si tawi ɓe ɗiɗo non hiɓe yaanondiri, hiɓe fotti e hoore mum, ɓe ɗiɗo non kadi kaffaara haray fawike ɓe. Si tawi wonii ɗen gorko yottike kañum kadi sonnaajo muuɗum ka waqtu feerugol fajiri, hara himo sikka jemma on no lutti. O sikkii jemma on no lutti. Kono tawa ko e waqtu feerugol fajiri on. Yiltoyii non feeñani mo wonde fajiri feerii jaka. O yiidi e ɓeyngu makko, kono emo sikkude fajiri feeraali. Feeñanoy mo non e jaka fewndo o yiidata e ɓeyngu makko, taw fajiri jaka feerii. Si tawii ko ɗum ɗon, haray karamokooɓe ɓen no mari konnguɗi e nder muuɗum. Karamokooɓe goo maaki, no waɗɗii mo kaffaara e hoore yoɓugol ngol. Ɗum ko konngol goo ka mazhabu Ahmad. Karamokooɓe goo maaki, ko yoɓugol tun waɗɗii mo, kaffaara waɗɗaaki mo. Ko ɗum ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen wowli. Karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wi'i o yoɓay ñallal ngal. Kono non kaffaara fawaaki mo, kanko o ɓeyngu makko o. Haray ngol konngol ɗon ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e yimɓe gannde fow wowli. Konngol goo wi'i, yoɓugol fawaaki mo, kaffaara fawaaki mo. Yo kontin korka makko kan, ko ari ko faljuɗo. Ngol konngol ɗon ko Sa'iidu bun Jubayr e Mujaahid e Alhasan Albasri e Ishaaq ibn Rahuwiya e Daawuda Zahiri wowli ngol konngol. Wonde si tawii gorko yiidii e ɓeyngu muuɗum, himo sikkude fajiri siwaa feeru ko jemma. Hawrondiroy non e jaka fewndo ɓe yiidata, fajiri on feeri. Haray yoɓugol fawaaki mo, kaffaara fawaaki mo. Amma jumhuuru on wi'i yoɓugol no fawii mo, ko kaffaara woni fawaaki mo. Woɓɓe inni no fawii mo yoɓugol wo kaffaara o. Jooni non ko henɗum woni ko selli kon e ɗii konnguɗi ɗoo ɗen tati? Ko konngol sakkitorol ngol wonde haray konngol sakkitorol ngol ko henɗum. Ko ɓe alaa faamude. Aw. Naam, ko ella woni toon? Eyo. Haray men inni konnguɗi tati no ɗon. Si tawi gorko yiidi e ɓeyngu muɗum himo sikkude fajiri feeraali, tawoy e jaka fajiri fiiri. Karamokooɓe go'o feere arnde ka mazhabu Ahmad wi'i no waɗɗii ɓe kaffaara. Feere goo wi'i ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e yimɓe gannde fow wi'i ko ñallal ngal tun ɓe yoɓata. Kaffaara fus fawaaki ɓe. Ko ɗum jumhuurul ulamaa'i on wi'i. Feere goo wi'i ɓe yoɓataa ñallal ngal, kaffaara fawaaki ɓe, yo ɓe kontin korka maɓɓe. Ko waɗi ɓe falju. Ko ɗum Sa'iidu bun Jubayr e Mujaahid e Alhasan Albasri e Ishaaq e Daawuda Zahiri maaki, ko ɗum kadi ɓuri sellude e konnguɗi ɗin fow. Fii hen ɗum, ɓee ɗoo ko faljuɓe, ɓe tewaaki. Kono taw hara non ko non woniri ɓe falju, ɓe tewaaki. Faljuɗo tewaaki, on ɗon no yaafaa. Yejjituɗo no yaafaa. Forsaaɗo no yaafaa. Ɗum ɗon ko qaa'ida wonɗo ka sari'a Islaam, ɓee ɗoo ɗen fow haray no yaafaa. Haray ko ɗum waɗi ko nden feere ɗon ɓuri sellude. Yo ɓe kontin korka maɓɓe kan ko waɗi ɓe falju. Toɓɓere goo no ton kadi yewtunde fii ñaawoore rewɓe ɓen, fii lunnondiral hakkunde gorko e ɓeyngu muuɗum. Karamokooɓe ɓen wi'i lunnondiral fii yurmeende no dagii hakkunde gorko e ɓeyngu mum, hara ɓe fow hiɓe hoori. Yaani no dagii si tawi debbo on no wayaasude ko ɓe lunnondirta ɗon fii yurmeende, maa goɗɗo e maɓɓe heɓii annde ko sifa ɗum ɗon fow, haray no dagii fii hen ɗum, ɗum ɗon no anndaa tuuyo alaa e muuɗum, hinaa fii tuuyo few. Sabu hadiise neene Aishata radiyallahu anha won ɗon ka Bukhari e ka Muslim, wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama no lunnotonooɓe hari ɓe hoori. Eɗen anndi noon, ngal lunnondiral ɗon hinaa lunnondiral tuuyo dey, ko lunnondiral giggol tun e yurmeende. Ko fawondirta tun e ɓanndu e ɓanndu, yeru tun yurmeende maa ɗum giggol. Ɗum ɗon lorrataa e huunde, ko waɗi ɗum ɗon hinaa ko yowndiri e tuuyo few. Ko wa non kadi tabitiri e ko ɓuri ɗuuɗude kon e sahaaba en, hari hiɓe waɗaynoo ɗum. Hay kadi no tabiti wonde na Nulaaɗo ɗum ɗon heerori few. Karamokooɓe goo no inni, a ɗum ɗon ko heeror ɗum Nulaaɗo, sabu na o maakuno e nder hadiise on, "Ana amlakukum li irbihi", ko min ɓuri wawde hoore am. Kono tabiti sahaaba en buy no waɗaynoo ɗum, ko en ɗum waɗi, e yo en anndu wonde anaa ko heerori Nulaaɗo. Kala wa'uɗo mo tawata no jogii on alhaali ɗon, tawata ko fii giggol e fii yurmeende, hara naa fii tuuyo, haray no daganii mo yeru ɗum ɗon. Kono si tawii ko tuuyo, ɗum ɗon haray dagataako few fii wota addu tuuyo goo. Haray non wawɗo rondita, wawɗo jogaade hoore muuɗum moƴƴa, haray no daganii mo. Kanko o, sonnaajo on wo, haray no daganii ɓe lunnondiral giggol e yurmondiral e ko nanndi e muuɗum, si tawii ɓe fow ɓe waawi hoore maɓɓe. Ammaa si ɓe ɗiɗo non ɓe waawataa hoore maɓɓe, maa gooto e maɓɓe no ton mo waawataa hoore mum, haray dagataako few. Haray ko ɗum waɗi si karamokooɓe goo no senndindiri hakkunde mawɗo e paykun e hakkunde jiwo e yummiraawo. Ɓay haray ko fooli kon e ka tuuyooji ko sagataaɓe ɓen e jiwɓe ɓen ɓuri marde tuuyooji ɗin. Kono ko haqiiqa senndondira, si tawi tun ooti no waawi hoore mum, tawi kadi ko fii yurmondiral e fii giggol, waynondiral e ko nanndi e mum, ɗum ɗon fow lorrataa e mum. Haray toɓɓere hikkiinde ɗon nden ko fii ufinagol sonnaaɓe ɓen. Ñaawooji buy no ari yowitiiɗe e fii hoorugol sonnaaɓe ɓen e korka, kono haray naa ɗen, on mawduu yaajuɗo wonɗen ƴettude ko toɓɓe seeɗaaje nii tun. Haray fii ka ufunagol kadi. Hiɗen anndi ufunagol ko sunna. On sunna kadi ko sunna tentinaaɗo, jeyaaɗo e mo Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi haa ɓe feƴƴini. Sahaabaaɓe makko ɓen e sonnaaɓe makko ɓen fow waɗi. Karamokooɓe Islaam ɓen fof no fottani wonde ufunagol ka 10 sakkitoro suumayee ko sunna tentinaaɗo mo Allah on newnani fii muuɗum. Ko ɗum waɗi no daganii sonnaaɓe ɓen kadi ufunagol. Sabu hadiise neene Aishata radiyallahu anha on, o maaki kanko neene Aisha, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam laatino ko hiɓe ufunotonoo e 10 sakkitoro suumayee on, haa Allaahu on ƴettiti ɓe. Ɓaawo ɗum ɗon feƴƴi, sonnaaɓe makko ɓen kadi ufunii ɓaawo feƴƴugol makko. Haray en anndi sonnaaɓe ɓen no ufunora wa worɓe ɓen kañum kadi. Ko woni tun kamɓe haray ɓe mari tun quyuduuji seeɗa, yaani tonnganɗe seeɗa ko tawata no seedi e worɓe ɓen. Haray goo goo on, sonnaajo si o ufunoto, haray no waɗɗii mo duŋinagol moodi makko, fii yo moodi makko yaanan mo ufunagol ngol. Sabuna ko woni lasli on, sonnaajo on yaltataa ka suudu muuɗum e ɓaawo duŋayee moodi makko. Sonnaajo wonaa yo yaltu ka suudu mum, hara moodi makko yaananaa mo yo yaltu. Jooni non ufunataake e suudu. Haray ko si moodi makko yaananii mo yo o yahu ka juulirde o ufuno, ɗon haray no yaananaa mo ko sunna e hakkee makko yahugol ka juulirde ufuno. Hay kadi ko ɓuri moƴƴude e ufunagol ngol e juulirɗe ɗen ko juulirɗe hippuɗe, haray si haaju makko yanii e juulugol juma, o yaltataa ka juulirde. Sabuna ufuniiɗo yaltataa ka juulirde. O yahataa faatunde, o yahataa daaroygol nawnuɓe, o yahataa hay huunde, ko ka o ufunii ɗon, ko yo liju mo ɗon, hara o sottataa, si wonaa yeru haaju neɗɗanke. Ko o yahata no hurgo, maa salligagol, maa lootagol, maa ñaamugol, maa si o nawnii ƴettugol lekki, maa si tawii mo jogii ko udditantee goɗɗo, bi maanaa o yaha yeru ɗum ɗon. Ammaa yaltugol e haajuuji mum dagataako, yahugol e haajuuji jokkereeji enɗan kadi dagataako. Jooni non, sonnaajo no daganii mo ufunagol, no moƴƴi e hakkee makko kadi, o heɓay baraaji wano worɓe ɓen heɓirta non, kono non no farlii mo yo moodi makko yaanan mo si o ufuno. Wonaa yo o wippito tun o ufunoyoo, ko tawa hara moodi makko yaananii mo. O yaha o ufuno. Ammaa si sonnaajo on yahii ufunike, hara moodi makko yaananaali mo few, o jaggitii, o inni bee o ufunoo tun, o tewi, o sali, haray no daganii moodi makko yahugol yaltina mo ka o ufunii ɗon. Yaltingol mo ka o ufunii ɗon, ko waɗi haray debbo on jaggitii, o waɗii ko daganaaki mo. Haray no woodani gorko makko on yahugol yaltina mo ka o ufunii ɗon, so o ufunike e ɓaawo duŋayee makko. Maa o bonna ufunaangu makko ngun, fof mun no daganii mo. Ko waɗi hakkee no dolni. Ɗum ɗaa baraaji ɗin ko fii maa an tun, ammaa o hakkee ɗaa haray no yawtu maa. Ko ɗum waɗi hakkeeji ɗin wonaa yo ɗi fijire few. Mo bee yo aynu hakkee muuɗum, o wattana yiide e ɗum hara o yawtaali o hakkee makko on, o jaggiti keeri ɗin. Ammaa non, si tawi ufunaandu makko ndun ko ufunagol takke, haray ɗon, haray daganaaki gorko on yaltingol debbo on e ufunaandu makko ndun. Ko waɗi ndun ufunaandu ɗon ko takke, o takku yo ufuno, o ufuni, ɗum ɗon haray iwii wonugol sunna e hakkee makko, wontii waajibi. Ko woni kon waajibi, haray dagantaako gorko on kañum kadi jaggitugol e hoore ɗum fii o diisnaaki mo. Haray sonnaajo, si mo ufuni ka juulirde, haray yo o surro, o surrora no haaniri non. Si mo ufuni e juulirde, yo wonu ka o surri, hara naa yo wonu ka o weeɓitotoo tun, maa o jillondira e worɓe, haray ɓe jillondira e ñaamugol, e jillondira e jinnduduuji nder ton, e jillondira e piiji ɗin fow. O'o, si ko wonɓe jananɓe wondi e mum, haray so mo ufuni, haray yo surro, si naa yeru haaju ko tawata bee o yaltita, haray o haanaa yaltitude ɓay mo ufuni, yo jokku janngugol makko Alqur'aana, o jokka juulugol makko, o jokka zikruuji makko sar'inaaɗi, o jokkira non golle makko, hara naa yo yaw tun e jillondireede e weeɓitagol wa si tawi wonii naa o ufuniiɗo. Kanko suddiiɗo on no jeyaa e sari'aaji waɗɗiiɗi mo si mo ufnii e juulirde e hoore yaanande moodi makko, yo taw haray mo ka o surri, hinaa yo taw hara himo woniri no woniri woo. Si tawi kanko e worɓe wondi. Ammaa si ko rewɓe tun woni ton, ɗum ɗon kadi haray hiɓe waawi wonirde no rewɓe wondirta non ton. Haray ko non woniri, sonnaajo ufniiɗo dagantaako mo lunnondirgol e moodi makko. Dagantaako mo ko wi'etee kon muqaddimaat, hay huunde ko waɗetee ko yowndiri e tuuyooji few. Wano woniri non, dagantaako mo woni ko jemma, woni ko ñalorma, yiidugol e moodi makko. Gorko si no ufni o yiidi e ɓeyngu makko, haray ufnaandu ndun boni e fottangol karamokooɓe ɓen. Debbo si no ufni o yiidi e moodi makko, haray ufnaandu makko ndun boni e fottangol karamokooɓe ɓen. Haray ɗii ɗoo piiji fow, haray ko anndayɗo fii mun ko atti o nanngude golle ɗen, si fii wota o waɗu ko hino bonna golle makko. O yanngo hara o mara baraaji, maa o fuɗɗo haa o gayna golle, o ronka ɗe timminde. Amma kanko suddiiɗo on, si o hawrondiri e sifa ɗum, ɓay haray ko hasii kon suddiiɗo on no waawa, si tawi ko o forsaaɗo, moodi makko forsii yani e makko, himo ufuni, ɗum ɗon bonnataa ufnaandu makko ndun, sabu qaa'ida wiiɗo on forsaaɗo bonna, ko forsaa kon bonnataa golle makko ɗen hay e huunde. Haray ko yeru ɗum ɗoo mi ɓucci e ɗee ñaawooje ɗoo ɗen, haray ko hannde mi annditi fii muuɗum, mi tawi mi waɗ ɗoo tun fii wota tultu ɗii kalimaaji raɓɓiɗuɗi ɗoo. Haray si tawi woni waqtu heɓoyke yeeso, en ɗaɓɓitay karamokooɓe ɓen ko wowli ko yanñi e muuɗum, ƴeewten ñaawooje fiqhuɗe tawata no hertani sonnaajo e gay worɓe ɓen. Ɗum ɗon haray ɓe yaajini e defte jane ɗen, defte yaajuɗe ɗen. Hara waqtu mum no woodi, hara bahasu yaajuɗo waɗete e mum. No karamokooɓe ɓen mo Alla on newnani waɗugol yaajina o, haray ko no udditana on dambuɗe ɗen, inchallah. Haray en waaway daraade ɗoo si tawi woni no newoo ɗoo ka ɓe lannditoo goɗɗum, ka waɗa ɗoo. Si ɓe mari lannde toon, haray maa ko on faamaali e nder mawdu on, haray ɗo waawi Ɓe waawi lannditaade si tawi no waawa, meɗen waawi yewtude ɗoo ka. Naam. Ɗo waawi udditude. Haray on yaafoto ko. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, naam, min inni haray si ko faamaaki e mawdu on, si ɗon jogitii toon. Naam. Haray ɗo waawi signalde men. Min anndi kadi wooduno ko kupi seeɗa. Fewndo ka kupunoo ɗon, si ɗon maanditi ɗum kadi, si on signali, nde waawi dartude seeɗa e muɗum yertan mo heɓuɗen ɗo. Sikki woɗa ƴetti. Ko kupunoo ɗon ko, menen ko kupunoo ɗon hella amen ga, ko ɓe wonno yewtude ɗon fii sonnaajo no waawi mettude ko ɗenngal makko fii futugol, chance ɗum on, si ko defetee kon. Aywa. Ko ɗon min hattunoo. Ko honɗo fuɗɗitiɗen? Ko maanditi? Ko Mi sikki ka fuɗɗitiɗen ko sonnaajo on e moodi mum lunnondirgol ngol kan. Ah, ok, woɗɗondiraama. En yewtitoto e ɗum non? Yewten ɗon fii wonagol. Jooni noon ɓay haray taƴi, mi sikki wata ko tokkaade ka. Non, non, fof mum faamoyto e nder. Arta e nder ɗon, a gasi. Haray ko ɗum ko wonnoɗen yewtude fii sonnaajo, si tawi wonii ɗen yoga e daganiiɗi mo ɗin, kanko sonnaajo on, wiiɗen ko ƴakkangol boobo makko on, ko ko wiyetee lubaan, maa no wiyee kadi ilk, ka Arabuɓe ɓen. Ko woni ɗum, ko oƴangol mo gabbe yooruɗe. Ɗon anndi ka leyɗe Arabuɓe ɓen hiɓe mari gabbe yooruɗe wa'uɗe wa tiga. Maa hara no wa'i wa ko ko ɓe innata kaju. Ko non wa'itata. Kono hara no yoori. Si boobo makko on non no faalaa ƴakkude ɗum, kanko haray ñiiƴe ɗen dolnanaa ƴakkugol, kon ko yoori. Jooni non, an suddiiɗo on, fii hiɗa hoori, no dagani ma oƴangol mo ɗum ɗon, ƴakkana mo haa ɗaata, tuttana mo, o ñaama kanko. O ƴakkitoo, o ñaama, hara o ƴike. Kala ko yoori ko faalɗaa boobo on ƴakku, hay si ko kaaba, maa ɗum ko wa'i wa ɗin piiji, no waawi ka oƴƴanaa mo kanko o maɗɗo o ƴakka, an on tuttaa ko lutti kon. Maadaama ko ka hunduko hatti, hewtaali ka reedu, bonnataa korka kan. Ko a non kadi no daganii mo kanko suddiiɗo on mettugol ñaametee, ƴetta wano ka binngawal, waɗa ka newre muuɗum, metta ndaara si tawii lanɗan yonaa. yonaali ma harti. Ma metta ndaara si sukkar yonaali, ma si yonii harti. Fof mum no daganii mo. Ko o ƴettata o sintina ka neero, o metta ka sera ɗenngal. Kono non, hinaa yo ɓennu dey. Ko yo mettu ka sera ɗenngal, o tutta, o wuyɓo, o wi'a. Fii tun ɓay si tawi woni o memirii ɗenngal ngal tun, o annday si no lensi, maa si no lewñi, maa si no rijji, maa si no haaɗi, ɗenngal ngal Alla no waɗi e maggal so'ooji, ko hino so'ina mo ɗum ɗon. Kono wonaa yo ɓennu dey, sabu na kala ko hatti ka hunnduko feƴƴaali ka reedu, bonnataa korka kan. Ko a non kadi sonnaajo, si o yiidii e moodi makko, haray himo hoori. Si tawi wonii ɗen o forsa, ko moodi makko forsi mo yiidi e makko, haray kanko sonnaajo on kaffaara fawaaki mo. Kono kanko gorko forsuɗo mo on, kanko kaffaara no fawii mo. Kono non hella ka bonugol korka kan, forsuɗo on wo forsaaɗo on wo korkaaji maɓɓe ɗin ɓe ɗiɗo non boni. Ko woni gorko forsuɗo on, kanko on o waɗay kaffaara, sonnaajo forsaaɗo on kan kaffaara fawaaki mo. Kono yoɓugol ñallal ngal haray no fawii ɓe ɓe fow. Amma si tawii sonnaajo on kadi ko e hoore yarluyee makko o forsaaka, haray ɓe ɗiɗo non korka maɓɓe bonii, e hoore ɗum kadi ɓe ɗiɗo non ɓe waɗay kaffaara. On kaffaara eɗen anndi ko rinɗingol daande, nde wonnoo non waqtu aray tawa daande alaa, maa welaa heɓude, Alla daali mo heɓaali ko yo hooru lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Si tawii wootii no nawni nawnaare sakkotoonde mo e korka, ɗon o ñammina miskinɓe 60. Kono kaffaara warngo e kaffaara korka e sifa ɗin alhaaliiji ɗon fow e kaffaara nanndingol ɓeyngu mum e yumma mum, ɗum ɗon fow suɓagol alaa, ko kaffaaraaji ɗin ko rewnindirteeɗi. Ko daande nden, maa ɗum korka kan, maa ɗum ñammingol. Kono woti suɓataako inna no suɓude ko faalaa o. Haray ko a non kadi sonnaajo e moodi muuɗum si yiidi e nder peeral fajiri on, maa ɗum ɓaawo peeral fajiri on, hara ko hiɓe sikkude jemma on no lutti jaka tawi jemma on lanni, fajiri ndin fiiri. Haray ɗon konnguɗi karamokooɓe ɓen no yewta fii mum, karamokooɓe ɓen no yewti fii mum. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen inni o yoɓay, kono kaffaara fus fawaaki mum. Woɓɓe no inni o yoɓay, o waɗa kadi kaffaara. Kono ngol konngol ɗon ko fukkiingol, ko goɗɗum, ko feere goo e feere wonde ka mazhabu Ahmad. Feere jumhuurul ulamaa'i on, o yoɓay, kono non o wattaa kaffaara. Feere Sa'iidu bun Jubayr e feere Mujaahid e Alhasan al Basri, ɓee ɗoo fow ko taabi'inankooɓe mawɓe, joomiraaɓe gannde kadi ka diina. E Isaaqa bun Raahuya e Daawuda Zaahiri, ɓee ɗoo maaki o yoɓataa, o wattaa kaffaara. Hay huunde e mum fawaaka. Naa yoɓugol, naa waɗugol kaffaara, ko ɓe kontin korka maɓɓe, ko waɗi ɓe anndaa, ɓe yejjiti. Maa ɗum ɓe falji. Hiɓe sikkude jemma on no lutti, montoro on faljini ɓe misal. Haray mo darii ɓe wattanaali, maa weeyo ngon faljini ɓe. Maa ɗum ɓe falji tun. Ɓe sikki jemma on no lutti, ɓe yiidi e jaka tawi fajiri feeriino. Haray ko ɓuri sellude kon e ɗii konnguɗi ɗoo ɗen tati, ko yoɓugol fawaaki ɓe, kaffaara fawaaki ɓe. Haray mi sikki ko haa ɗoo ɓe maakunoo ɓe nanaali. Amma fii lunnondirgol ngol, mi sikki ɗum ɗon ɓe nanii. Haray en waaway daraade ɗoo fii yo ɓe heɓu ko ɓe lannditoo nder ga. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeng, assalamu aleykum. Haray. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Haray jiyan, yo Allah waɗu joddi aljanna. Haray wonande marɓe ɓen question, ɗe ngokka tan seeɗa jo fii waawgol posugol question ji ɗin. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray towne junngo ngon fii en waawa organisagol. Ka Telegram ɗo, min mi sutaaki. Ɗum kay ɗo mi faamataa ɗo ko Telegram. Ok, assalamu aleykum. Ok, ɓeyneteeɗo Aysatu non ko ɗo ɓe waawi posude. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ah, Ustaz, min ko lanndal mi mari ɗon. Naam. Goɗɗo lanndii lan fii o etugol on o muudo, so on tigi waawataa hoorugol, hara nawnaare nden sellataa, ko jelu fii etugol ngol, so on tigi no faalaa etugol foppo nde wootere, e so ko ñannde woo. Naam. Haray si tawi ajama o ittugol jakka on, so ko à partir de combien de millions mbuuɗi doit ittaneede jakka? Ko ɗen lannde ɗon ɗiɗi haray mi mari. Naam. Assalamu aleykum. Haray lanndal fii ko etetee kon, hella embere nden. Karamokooɓe goo no inni ko muddu o etata fii ñallal fow. On muddu non ko nayaɓal saa'u. Karamokooɓe goo no inni ko nisfu saa'u o etata, ɗum ko feccere saa'u. Jooni non saa'u on ko kilo 2 e feccere. Si tawi ooti ittii muddu, haray yonaa kilo seeɗa. Si ooti ittii nisfu saa, haray no feƴƴi kilo. Haray jooni non si ooti ittii kilo, haray o ƴettirii cenɗe ɗen ɗiɗi non, ko ɗum ɓuri hisinde. Ko ɗum kadi ɓuri welde fii yo ƴettu kilo fii ñalla. Yani ñallal bee yo etu fii kilo. Yo etu kilo fii ñallal. Jooni non si tawi himo mari feere, maaro himo mari buy, yo etu kilo 30 fii lewru ndun fop, o jonna ɓeynguure miskinɓe ko ɓe hoorira lewru ndun. Si mo mari feere mum. Anndi on ɗon no waawi etude kilo 30 nde wootere. Haray mo luttiri ko o ñaama, o jonna ɗon ɓeynguure miskinɓe ɓe maraa ko hoorira, ko ɓe hoorira e nder lewru ndu fof. Amma si ooti mara, ko heɓiroowo seeɗa seeɗa, o etiray gokkun gokkun. Si wonii ɗo balɗe ɗiɗi, o eta kilo 1, ko ɗum o mari. Si wonii ñallal, o eta kilo 1, ko ɗum o mari. Amma si mo mari, o etay fof nde wootere. Ko ɗum ɗon ɓuri haanu. Amma fii hella ka nisaabu zakka, ɗen anndi nisaabu zakka on ko waler garamu 85 kaŋŋe, ko ɗum woni 20 dinaran, dinaaru 20. Ko ɗum hawrata garamu 85 kaŋŋe. Kono nde wonnoo non kaŋŋe ɗen, prix muuɗum wonde no yaha yiltoo. Ko men sakkiti calculde e nde hitaande feƴƴunde ɗoo, ko men sakkiti calculde ɓaawo lanndagol yeeyooɓe kaŋŋe ɓen e humpitorgol ɓe ko laaɓi, ko 51 millions wonnoo nisaabu on. Hari woɓɓe calculi faljere, ɓe waɗi gaanin ɗum, kono wiƴƴitano haa tawa e jakka ko faljere, tawi ko 51 millions woni nisaabu on. Ko ɗum ɗon tabitunoo haa fewndo o waqtu ɗoo. Ila ɗoo non heɓi yeeso, men lanndoto kadi yo ɓe ɓeyditan men kadi fii prix fewndiiɗo on fewndo ɗoo kadi, so tawa hara ƴawi maa jippike. Si wonii jippike, jippoto. Si ƴawii kadi, ƴawa. Jooni ɗum ɗon men lanndaaki taw meɗen e gere tefugol fii muuɗum. Kono haa fewndo ɗoo, ooti no waawi jogitaade taw ka 51 millions. Si tawi wonii ɗen ooti heɓii ɗin ɗon, hannde kadi farlike mo zakka, ko yo ittu jooni 2,5%. Yeru jawdi ko o mari woo, hay si ko milliard, so o ƴettii, o waɗii ka machine, o divisi par 40, ko yaltoyta ko 2,5%. On faami? Na, mi anndaa si ɓe faami. Naam, Alaji. On gelike? Pose ɓen question on. Naam. Naam, no kasaara ɓe nani? Haɓɓe mo question. Sœur Aïssatou, on nan, on faami ko ɓe yewti kon? Mi faami, mi faami, albarka, Allah ko ɓe baraji. Ah, on jaaraama. Tan albarka. Mi anndaa ko question marno ɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. On jaaraama, aleykum, ko ɓuri e moƴƴude, alhamdulillah, gollal ngal. Naam. Ko fii goɗɗo si waɗi pause pour sara ko 2 mois, tawi hara kon no woni tafi suumaye makko. Mi faamaali ɗum ɗo. Lanndal ngal mi faamaali. Na? Ko hara 2 mois reedu yana. Ihi, naam, reedu ndu lebbi ɗiɗi yani. Ii. Naam. Ko on woni taƴaagore fii hoorugol makko ngol? Aywa, si tawi woni goɗɗo heɓii yanu reedu, tawi ndun reedu yanu ndu wonkii hari sooraaka e muuɗum, haa jooni ko konti reedu. Ko ɗum ɓe innata ijhaadu, ko yanu reedu faahin. Fanni ƴiiƴan ɗan no e makko, haray yo kontu ko ɓesngu o wondi e mum. Fanni ƴiiƴan ɗan no e makko, yo kontu ko ɓesngu o wondi e mum. Jooni noon, si mo wondi e ɓesngu, o hoorataa haa o laaɓa. So o laaɓii gaanin balɗe 40, haray lanni. Si tawi feƴƴii balɗe 40, haray yo kontu ko nawnaare o wondi e konnguɗi karamokooɓe goo. Woɓɓe no maaki no yaha haa balɗe 60, ɗum ɗon ko malikiyankeeɓe e karamokooɓe buy kadi no wowli nden ɗon feere. Haray reedu ndu yanu law wo, si ndu muuti wo fow mum ko ɓesngu kontete. Naam. On jaaraama. Naam. No woodi kadi marɓe question? Eyi, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, ɗo de na laato la mari question. Naam. Goɗɗo si o ñawlike suumaye, hara ko suumaye feƴƴuɗo. Naam. O delfi yoɓugol ɗe haa ka sabbordu suumaye to. Hara kadi ko ka fen o ina yo yoɓude tun, o nawna. Naam. Jooni o nawni, o waawaali yoɓude ɗe o ñawlinoo ɗe. Suumaye oɗo kadi o darike. O hooraali. Naam. O waawaali tan hoorugol giba ɗe balɗe ɗiɗi ɗo, o waawaali hoorugol, o waawaali yoɓugol ɓaawooje ɗen. Ko ɗum woni ñaawoore ɗum ɗo. Ni mo nawni o sella. Naam. Si tawi woni o derfii yoɓugol ɗe o ñawlinoo e nder hitaande nden haa sabbordu suumayee darike, si tawi woni waqutu on hejjay ka o yoɓa ɗe ɗo e suumayee, ko yo o yoɓu. Si tawi non o waawaali ɗum ɗon kañum kadi o derfii, o yoɓaali haa suumayee darike, hawrondiri kadi o nawni, haray ɗo kadi ko yo ñaamu. Ɗo kadi haray ko yo ñaamu. Suumayee dariiɗo on ɗo kadi ko yo ñaamu, maadaama nawnaare nden no wooda. Haa tuma o selli. Si Alla sellinii mo, o yoɓa ɗe o ñawlinoo ɗen, ɓay yoɓugol ngol kañum dottaaka inna ko bee hannde maa ko janngo maa bee yaa jokkindir maa bee ɗum. O'o, o yoɓa ɗe o feƴƴirnoo ɗe mo ɗen, attu suumayee ndun arde, ñallal bee o yoɓa kaffaara sabu ko o derfi kon. Si tawi no hara nawnaare nden no duumino, ñande o selli o, o watta kaffaara hay fus. Kono ɓay hari nawnaare nden darike, o ronki yoɓude haa suumayee tawti suumayee, tawti kadi himo nawni, ɗen ɗe o ñawlinoo atto suumayee ɗo arde ɗen ɗon, si mo yoɓude ɗe, o waɗay kaffaara kilo 1 maaro fii ñallal bee. Yani ñallal ngal o hoori o ittay kilo fii toragol Alla yaafuyee, jeeja Alla fii ko o derfi kon. Amma suumayee mo o ñaami ɗo on, si tawi o selli ɗo e suumayee goo arde tawta mo ɗon, o yoɓi ɗon, kaffaara hay fus fawaaki mo. Ko suumayee tawtindirɗo on, kaffaara waɗata si tawi o ti derfu yoɓugol ngol. Naam. Ok, on jaaraama, buy albarka. Aywa. Naam. Ko homɓe kadi mari question? Ndaari hay ko gooto maa ɗiɗo. Battuule, uddito micro ma. Pardon. Salamu aleykum. Min question an on. Naam, wa aleykum salam. Ko yiya farillaaji ma ɗin. Naam. On no wa 4 jours, jooni hara ko 5 jours. Ma 3 jours, hara non normalement ko 5 jours, kupa ɗon few. Hara non ko ka nder suumayee. Naam. Ɗumanoɗaa hara hiɗa habbi fii après lootagol normal on. Jooni non, so a lootike normal, puɗɗitoɗaa huurugol ngol, hoora wa balɗe 2, balɗe 3 haa balɗe 4. Après kadi fuɗɗito, ara kadi plus 6 jours ni. Ɗum ɗon kam haray ko honno? Aywa. Si o ti fuɗɗii hoorude, o ari haa e laawol fiilordu makko ndun ari, tawi non ko o wowtunoo fiilaade ko balɗe 4 maa balɗe 5. Ŋakki non ka o woowi fiilaade ɗon, tawi ko balɗe 5 o woowi fiilaade, kono fiilii nayi tun o laaɓi. Ka o laaɓi ɗon, yo o looto, o hoora, o juula. Si wonii ƴiiƴan ɗan yiltitoyke non, ka ɗan yiltitii ɗon, ko yo taƴu kadi. Ka ɗan ari o, si mo hooruno, haray korka makko kan boni. Ko yo taƴu kadi haa o laaɓa. Si o laaɓii hakkunde ɗon e balɗe 15, Haray tuma ɗan yiltitii wo yo taƴu. Yo anndu ko fiilordu ndun haa jooni ɗon e balɗe 15 ɗen timmude. Si wonii non ko ɓaawo ɗen balɗe 15 ƴiiƴan ngoo yiltitoyi, haray hannde kadi mo anndi ko jarge o wondi, hinaa fiilordu, ɗon hatta o hoora, hatta o juula, hatta o wonda e moodi makko. Sabu na ƴiiƴan jarge ɗan, kanjan ɗan maraa soɓe ko ƴiiƴan fiilordu ɗan mari kon, ko ɗum waɗi si ɗan maraa ñaawoore soɓe. Kanjan ɗon ko ñaw tun, ko nawnaare, hooti wondi e muɗum, ɗan kontataake soɓuɗan hella ka diina, hatta joom muɗum juula, o hoora, kono non o laɓɓintinto ma o gara o waɗa ko sakkoo ɗan, o moƴƴina hoore makko, o salliga goo kadi fii julde bee julde, o salliganoo julde woo julde. Haray ko ɗum e nder balɗe 15 e nder lewru ndun, tuma ɗan yiltitii woo, yo o darnu korka kan, o darna julde nden. Naam. Alaji am, futuro on ko leer on ko commence on, ko mi ƴetti kammo o. Futuro on ko leer on ko 19 heures jeli. 35 à 10. 35 à 10. 19 heures? 5, 10, hakkunde ɗon. Ɓe maaki ga ko 19 heures 5 haa 10. Haa 10. Jooni ƴettanen ɓe lanndi hay ko ɗiɗi pet, min acci toon. Si tawi woni question ji goo no woodi, min naɓoye ko groupement, min naɓa ko privé. Ella wala. Na ella, nani? Aissatou Bari. Aissatou Bari, mi décroché micro on, en fait. Allo? Allo, naam. Oui, miɗen jenti. Ok, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Mi lanndal anngal, mi faala anndugol woɓɓe no wowi waɗugol o hombitagol. Est-ce que hombitagol ngol haray si on tigi no hoori ɗum ɗon no dagoo? Haray hombitagol ngol no añaa si wootii no hoori. Ko en waɗi no tijjaa ƴiiƴan yaltayɗan ɗon e makko, yaltayɗan ɗan e makko no lo'ina mo. No tijjaa no lo'ina mo. Kono non añaa, bonnataa korka kan. E ko ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde hombitagol bonnataa korka. Si wootii ar hombitaade, haray korka makko kan bonaali. Amma hadiise arɗo on, inni aftara al-haajimu wal mahjuum, hombituɗo on e hombitaaɗo on fow korka maɓɓe boni, ɗum ko e alhaali feereejo, si tawi hadiise on no selli. Ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no karamokooɓe ɓen firiri non, ɓe taw ɓen ɗon ɗiɗo non no ño'ude yimɓe. Iɓe o hombito on no ño'ude, hombiteteeɗo no ño'ude. Ɓe maaki, a ɓee ɗoo waɗi ko bonnata korka maɓɓe. Hinaa wonde si ko hombitagol ngol bonni korka kan, ko ko bone ko ɓe woni waɗde kon, ko ɗum ɗon bonni korka maɓɓe kan, si tawi tabitii hadiise on no selli. Haray tabitii kadi e hadiiseeje selluɗe wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hombitike hari ɓe hoori. Si tawino ko hombitagol no bonnayno korka, ɓe hombitotanooko. Haray non no añaa fii kulol ta ootii lo'u. Sabu na si ƴiiƴan no yaltude e ootii, maa no ƴareede, maa ɗuma no tanƴinaa ka o lo'i. Amma si tawi huunde bonnanaali mo, bonnataa korka makko kan. Hombitoowo on kadi, so o siiɓaaki ƴiiƴan ɗan haa o ɓenni ɗan, ɗum ɗon kadi bonnataa korka makko kan. Naam. Sœur Zeynab, Amérique. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An kadi ko on jaaraama, on weltanaama. Haray ko battane ko wi'uɗon ɗon fii wano ɓe sonnaaɓe fiilotooɓe hara battude posi ɗon question. Ɗin ɗon tuma kala haray ko yon tigi salligo juula. Jooni non wano fii taamugol wano koyɗe ni, si on tino wanno sokeeti, haray e nder ko ti salligotoo kon ɗon, si tawi hara mo marno salligi avant yo wattu sokeeti makko ɗin. Mo waawi tun fittude hoore sokeetiji ɗin nde mo salligaali tuma kala, ka haray ko ma o itta sokeetiji ɗin kadi o salliga koyɗe? Non, si mo salliginoo, so o watti sokeetiji ɗin e nder balɗe tati, ɗum ɗon fof mo waawi maskude e hoore sokeetiji ɗin. Katra non e leyɗe wonduɗe e jaangol ɗen, hara si woti soɗi sokeetiji ɗin sonjay mo, leyɗe jaangol. Haray no daganii wonɗo wo wonɗo, si o salligike, o lootii koyɗe makko ɗen, o wattii sokeetiiji ɗin, o wattike ɗon sokeeti, haray no daganii mo so o salligike haa hewtii lootugol koyɗe ɗen, o maska e hoore sokeetiiji ɗin e nder balɗe tati, o sola kadi o loota. Naam. Karamokooɓe goo no inni balɗe tati on ko yahu, wonɗo e yaadu okka, won jooɗiiɗo ko ñallal e jemma. Kono hay si tawi kan kadi o waɗi balɗe tati lorrata. Naam.